siwtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni tokkidira diboli mali diboli sénégal kon waktu yoni ha toon naya e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal sarɗi yankoɓe ɓe suudu sarɗiji ndo leydi sénégal lulima hande ko fati banggue budgétaire taw ko 2022 2023 kiidira diboli mali hanki ko fitinaji mawɗi mbaɗi toon hakkude dognoɓe otoji kamɓe ɓen polisaɓe namdotoɓe haalisma en kettoy hen musidɗo men amadou diop mo radio kiidira to leydi mauritanie jokkodiral hakkude jagorɗo affaire étrangére mo leydi mauritanie kame nando muma jagorɗo on ɓe kaldi ko juuti e téléphone ñalawma hanki o ko fati nden kay kisala sahel kame G5 sahel ardiɓe G5 sahel taw ko chef d' état major en taweteɓe G5 sahel joɗodima hanki e hoorejo leydi algérie woni abdelmajid taboun nden jonde waɗi koto alger lamorgo leydi algérie to leydi mali bisa hanki gonnoɗo hakkude bandiagara kame gundaga kam yebɓi pittol pettoje yimɓe sappo mbasi hen pittali mumen kabruji men manawin ha to guinée bissau côte d'ivoire guinée conakry burkina faso bene cameroun ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno jibisi ko jaadindo ɓalawal e danawal kala ceerno jibisi ko laaɓɗo reedu ummalaɗo wune ceerno jibisi ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longala jawɗo firtude dabruji weddaɓe korte ceerno jibisi ene yawrani ɓe rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe musidɓe tedduɓe ɓe ellaji mumen ndewani lawol ceerno jibisi ene safra ɓe ene wonduɓe kista fibroma doggam sitta worɓe ustaraɓe goragu ceerno jibisi ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum fodde sappo e tati rafine yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so a ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafine yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde temedere rafine yaltayma ha laaɓa ceerno jibisi ne jogui pegge e usula bonnoji dabaruji e ɓeydoji arsigaji ceerno jibisi ko bawɗo listihara dokkatama ko indema inde nene maɗa o haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni so tawi ko wonɓe nder leydi mauritanie ko ujunere mbuuɗu wonɓe sénégal e dendagal leyɗele takkiɗe leydi mauritanie ko temedde 4 CFA wonɓe europe amérique asie ha afrique central kala ɓen hay mbuuɗu jomum yoɓata ko gratuite ceerno jibisi ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi nder nakcotto to legal nettek sara jeere nettek to base makko mawɗo ɗo kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno jibisi numéro makko téléphone ko 47 22 80 84 ceerno jibisi ene jogui miñum mo golloto ne wiye ceerno alassane sy jiɗɗo jokkodirde mum ko 48 jiɗɗo jokkodirde e ceerno alassane sy ko 48 10 0013 ceerno jibisi ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino o safruma ha mbiya wen tawa hay mbuuɗa yoɓani ceerno jibisi mbadden danɗo faade makko fulɓe mbi kala ko ɓooyi juuti allah ne weela gonga ne tawa gorel tayya hewɓe ceetima gila tan nani gorel tayya mbatti yarde ɗuma jii hen nafoore mawde no feewi ɓen yanoɓe ha tuƴi natti wawde yaade jama ni juma ni jokkoyde enɗama hewɓe hen kolliti mbatti yarude koyɗe mumena
gorel tayya ko kawisaji mawɗi ko lekki iwre kento koridinoro way kono ha ko wargani a wulna ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an joguiɗo caɗele AVC karƴaga mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru ɓandu musoru jokkodire gorel tayya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hebde site internet mo gorel tayya janggana hoore maɗa mbatta ko www.goreltayya.com sa yiɗi hebde tongoɗe gorel tayya woto woɗɗo joni joni. So tawi koto leydi Sénégal gonɗa jokkodirta koye Mamadou Ngayda mbatta ko 00221 77 128 23 46 so tawi gonɗa koto leydi Mauritanie jokkodirta koye Boye Niassa mbatta ko 00222 47 85 20 96 so tawi gonɗa koto Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 54 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa Abou Sokawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 00 336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe cafroɗena gorel tayya. ciggam nangue wulgue diaw ari addi ko jaam addi ko lellitare e ɓamtare rendo meɗena ciggam nangue wulgue diaw ko équipe keɓlaɗo toon to leydi Turki wawɓe golle mum sukaɓe garɗuɓe golle joguiɓe fannu installation kesso ciggam nangue wulgue diaw e gardegol Harouna Dawouda Ndiaye taweteɗo to Tumbela aɓe jogui kaɓirɗe celluɗe lattuɗe ɗen kaɓirɗe giwi ko toon to leydi Turki ha toon to leydi Allemagne. ciggam nangue wulgue diaw ari ko fabade en eɗen jogui nangue oɗo saaha mo gonɗen aɓe jogui panneau solaire aji moƴƴi batiraji moƴƴi kono ne kadi machine aji bawɗi fodde diƴƴe hay so tawi woyduma yettima temedere métaire so tawi ko forage joguiɗa guila e guesa ma ha e jardin ma ha e nder galle ma kala aɓe jogui machine aji celluɗi lattuɗi taw ko marque Allemagne walla ni Turki ɓe jaltinanma ndiyam ha tina hen an hoorema a heeɓi ndiyam so tawi ko installation moƴƴo kesso jaaduɗo e jamanu gam ngabbinanede panneau solaire aji walla ni frigoji walla climatiseur uji ha e lampaji garɗuɗi kala kami frigoji jokkodire ciggam nangue wulgue diaw ciggam nangue wulgue diaw hande ko dariɓe e nangue mumen ene ƴellita gueɗe sa jokkodiri e tongoɗe mabɓe ma heɓen ko laaɓi maɓe kolle hen fannu noɓe gollirta kala sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw woto woɗɗo joni joni. so tawi koye nder leydi Sénégal mbatta ko 00221 77 566 40 22 so tawi ko Mauritanie mbatta ko 00222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe ciggam nangue wulgue diaw ari ko fabade en facture ala haydara ala ko nangue tan jaltina faya koye dabbude kono matériel moɓe jogui o ene wawi moftandema jeygue hayso higguiɗi tawatinata caɗele mbadden dando faade équipe keɓlaɗo garɗuɗo ciggam nangue wulgue diaw. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mobare walla mbiyana mawnde sappo e nayyi yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon
giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ha mbawon yebde nati mon ɓosoje kumpital mon buuɗe mon yurmede jorgo mijoji mon kala hen ko jiɗɗon son jeehi to lawre YouTube on tappi Weltare TV walla Weltare ɓiɓɓe fulma on jiiton tengade mon mbaɗon abonné mbawon hebde gueɗe mon kala ɗe jiɗɗon yebde e nder ayawo Weltare TV ne yahana mon ha to ɓuuri woɗɗude nokkuji kala ngam addande mon ko cohluɗon kami hirjinoji hakkude ndema awa e gaynako hono no yiɗiri docteur Abdourahmani Ka di gajjel ka mo ganduɗa ummini ɗum ko développement a total kabruji men ɗemngal pulaar ceerno Habous Diallo gardiɗo fedde heblo sukaɓe Afrique ene tawe oɗo ñalawma hande to États-Unis de Amérique onon wonɓe toon to Amérique yiɗɓe jokkodirde e ceerno Habous Diallo gardiɗo fedde heblo sukaɓe Afrique imam ratiba mo wuuro men Kidira taw ko juma mo Kidira kanko no wo tawete koto Brooklyn 325 Clason avenue appartement 13 ko ɗon woni ko tawete so tawi on jiiɗi hebde tongode wonande WhatsApp makko mbawon jokkodirde ceerno Habous Diallo taweteɗo hande o toon to États-Unis de Amérique mbatten ko 00 221 77 554 75 à 54 mbawon jokkodirde e ceerno Habous Diallo jeheten ko ha toon to Diboli Mali hakkude mum e Sénégal eɗen gandi ko caɗele mawɗe teska wonande giwɗo Sénégal ene naata Mali koma joɓa ujunnaje ɗiɗi sa yeehi ha nattude haaya joɓa kadi ujunnaje ɗiɗi wona ujunnaje nayyi woni hen saaha joɓata ko ujunere jaaha kadi banggue goɗɗo joɓa ujunere wona ujunnaje ɗiɗi mbuuɗu wona humde wemde ko noonne kadi sa immima leydi Mali a naati Sénégal aɗa yoɓa ujunere sa ari ha naaya walla so tawi a ari ha nattirde Bakkil aɗa yoɓa ɗon kadi ujunere hewɓe noon kolliti hen metti mumen ko ɗin fitinaji woni baɗɗi hanki o ɗon ɗo Diboli ma en ketto hen musidɗo men Amadou Diop haalirde radio Kidira affaire no mbiruɗa ni tan joni bandiraɓe ɗo e gonɗen ko e Diboli Mali e frontiére Diboli Mali wonande hande ɓesgu suka Diboli Mali ɓesgu Mali fof hande gila hanki 17 heures e ɓen ɗo e frontiére e auto ji jahata auto ji garata waɗi ɗum noon ko wadde probléme mo ganduɗa hoorema hakkude chauffeur o e hakkude client uji ɗi e police aɓe woɗo ñalnamdotoɓe kalisaji ɓe holno ɗum affaire o gila hanki kikiri o fuɗɗi quoi parce que chauffeur goto ummi Gambie no woni bis Africa Tour quoi o naati e nder wi omo walla client ji mabɓe bon waji o wi police aɓe wi ma o yalta par ce que o fotan natde kanko wi kanko wawa ummata ha Gambie o adda client ji makko ha ɗo o wallataɓe ɗum wawa wonde joni o naati nder waji ɓe duñidiri ha ɓe pindiri ha ɓe gagni chauffeur o bon kadi syndicat ji kamɓe kadi jalti ɓe wi ma affaire o hatta ni quoi ɓe darni bis o foof ma gouverneur umma kay ara quoi affaire o ko noon yaade donc ko noon yaari hakkude Mali e Sénégal no mbirɗen frontiére o so tawi Mali naɓe naati Sénégal ko probléme so tawi Sénégal naɓe naati Mali ko probléme kala naɓɗo ɗo wiyete ko ma yooɓa ujunnaje ɗiɗi nde wawa yaade kala guinniɗo ɗo kadi naati toon kadi ɓe mbiyata ko ujunnaje ɗiɗi donc ene wayno ko ɗen caɗele gonɗo ene wande en tant que onon dilloɓe bisuji ɓe hononne hono caɗele kay hande Diop caɗele haala mo goɗo wawi haalde mi hokkuma exemple hande sa yimmono sa wiɗa yaa kay yoɓa kedira ujunere dimoro ujunere tan har kay yoɓa ujunere sa arta kadi ñalal goto o ñalal kadi yoɓa ɗo ujunere yoɓa ujunere ujunere nayi toon ki jiɗani passement ɗum ko ɗo e Mali ɗum ko ɗo e kay tan kamɓe kadi ɓe gari ɗo kidira ɗo ɓe joɓan ujunere jogui chance hen ko rewoɓe lawol oɗo Tamba ha Dakar ɓe ɓen kam yo ujunere kidira gasi mais rewɓe gaɓe so ɓe ha Bakel Kalifour donc ne yoɓa ɗum joni fotan ko iwtan dal ɗen ujunnaje beele oɗin ɓe dokke resiji walla ɓe dokketake resiji ɓe ko police kidira ɓe kokkuma décision soɓe yettima naye ɓe jiɗi komno jungo ma ko ɗon kaadi police dugol kadi kokkuma kaydel so a yettima to ɓe yittatno jungo ma wayno resi ala hen way resi ala hen koye nder wuuro he tan ɗum tan ko ha holla tan a yooɓi gasi donc somi ƴeewi resiji mabɓe foof kaaɗi koye nder wuuro e Sénégal kidira haaɗi koye kidira Diboli haaɗi koye Diboli heddi ko ko an e mabɓe wayɓe ɓe kadi mbaɗata gasi donc ɗum woni oɗo probléme hannde kono ɗo
eɗen ñaagui yaafuya no feewi ne heewi dille nde tawno wo ƴetti ɗum koye nder ɓitto ɗitto gonnoɗo toon kame kareli ɗi kala on nani koɓe kaali ko wonande sénégal naaɓe yahoɓe mali so naati ko caɗele mawɗe aɗa ñamane ujunnaje 4 hakkude diboli kame kaayi kononne kadi mali naaɓe naatoɓe sénégal kañum nene jogui ɗen caɗele ne ñamane ujunnaje 4 ɗon tan hakkude keydira faade bakkila dañi sens tan ko faaɓe banggue tambaɓe eɓen kam ko ujunere tan heewi ñamanet kadi rosi o ha tata koye hakkude ɓen polisaɓe ɗeɗo henna caɗele ne teska ɗon ɗum noon laamuji ɗiɗi ɗi kala ene mbawi yurnitade caɗele ɗe ɓiɓɓe leyɗele ɗiɗi ɗe kala tampata ɗon ɗo kerola hakkude sénégal kame mali kala wonno ko musidɗo men amadou dioba taw ko radio kidira ma en gartoy hen ha ɓuura labde nde tawno élément o ƴetti ɗum koye nder dukoli ɗi ko ɗum jeeyi sababu ene manki leerde no fotiri ni hen keddoɗen koye leydi sénégal jagorɗo jangde leydi sénégal cheikh oumar an hanki joɗodima e suka debbo nottortoɗo inde sohna datte sisé mo duuɓi 13 mo ganduɗa janoɗo kawguel qur'anil karim toon to dubaya woni tan kene wona yontere yeeso no gasi joyi leydi kam woni nawɗo oɗo henna araray mo hinde drapeau ɓurɗo wawde dursitade alqur'anil karima hanki onon wo heeɓi balle mawɗe no feewi iwde on jagorɗo jangde leydi sénégal ko wona ɗum ko kadi wonande duɗal ngal wa yaltingal ɓen keeɓi tonuji 5 maaro 33 litre nebam ɗum ne moƴƴe joomen galleji ɗi kono ne kadi temedde 2 taw kadi ganda temedde 2 ko fate banggue kilo sukara ɗum woni ko rokka oɗon daara jiida kadi e defte jonde no feewi baɗaɗe oɗon daara beele sukaɓe ɓeyda timminde jangde mumena ko wona ɗum ko noon kanko on champion de monde to banggue deftogol qur'ana sohna datte sisé kikiɗe hanki o wo jaɓɓama jaɓɓugal payodingal no fewi to wuuro touba nde tawno ko ɗon wo jibina wo janggi ko ɗon woni ɗo yalti taw kadi jangguinimo ko debbo e duɗal bitegal aïcha on debbo noon kam ardi ngal ɗon duɗɗala to leydi sénégal keddotoɗen sénégal ngol lawol suuti jungo mum toon to joɗorde loni ngam oɗo saaha tawtoyde wone leyɗele hollirde wonde yonnani laaɗi diwoje ɗe leydi russie ɗe fukkata jamma e ñalawma toon to ukraine siftinde on woteji jawtuɗi leydi sénégal jaɓano tawtorede kono ngol lawol kene tolno 143 leydi suuti jungo mum wasde yonnude jangoji leydi russie jeeyi sababu to banggue diplomatie wonande on jeeyaɗo toon to leydi ukraine ko jagorɗo hakkude leyɗele windi ɓatake faade mawɗo leydi sénégal woni on biteɗo dimitro kule ba windi ɓatake faade mawɗo leydi ndi ngam jarde ɗum e darde e jokkodiral ɗon ɗo sénégal jaaɓi sudde junggum ɓe kolliti wonande ukraine ne heeɓi bismade mawɗo leydi ndi en tant que hoorejo union africaine toon to keef lamorgol leydi ukraine suudu sarɗiyeji ndu leydi sénégal wonande gila tan ɓeɗo henna sarɗi yankoɓe joƴƴina ngol woni goo mabɓe wadde lulde fuɗɗinde hande nde lulde noon ko yurnitade to banggue financiére budget ko fate banggue 2022 2023 nde lulde noon made won balɗe gam yurnitade ɗen jagorɗe holkoɓe cohli ko fati e gollorɗe mabɓe wonande ɗin miijoji ko hande yilirde nde udditi toon to suudu sarɗiyeji ndu leydi sénégal gardiɗo landa pastef woni ousmane sonko caggal jillu makko to wuuro touba toon to tiwawon o yettima hanke o toon to famille oumariyene hakkude makko e ceerno madani tala ɓe dañi joɗoɗade konen keɓani hen haydara koɓe jewtiɗi jokki jilluji makko faade galleji halifaɓe diineji ɗi kala accident ji 2022 ɓuuri hewde mayɓe e accident ji 2021 wi noon ko tambiɗo nden ka e kisal boli cheikh oumar gueye wo holliti tugganma tan janvier 2022 ha yettanma 30 septembre lewru mayduɗo henna ndu 2022 kene tolno e 119 neɗɗo wasi fittandu mum taw koye accident ji boli laabi leydi sénégal o holliti hen 33 tan koye maggal touba jawtugal ɗo henna ngala jeetato hen koye mawlidin nabi sallllahu alayhi wa sallam mbasi hen
pittali mumen firti ko 2022 ɓuri hewde mayɓe to banggue accident ji ga 2021 to keedugo finoɓe to nokku biyeteɗo linkoto ɓenne kadi mbarino boli gam hollirde metti mumen wonande société biyeteɗo pettowala wana biyeteɗo pettowala mininga campagne caggal ɓe kolliti ɓe teskima ɓe gona ƴettaɓe yoɓe gollo hen dañi sababu noon bisuji kewɗi kela hen caggal noon nde kaldigal jaam arti toon o saaha mo gonɗen ha joni keddoɗen koye leydi Sénégal Yacouba Diatara jagorɗo coftal ɓalli sport waɗi jillu mum to duha lamorgo leydi Qatar wa dañi joɗodade e tambiɓe ko fate banggue kuɓeri windere ko jogori yuɓɓinede toon to leydi Qatar o yii wonande jipporde Lion de la Teranga ɗo ɓe jippoto ɗo ɓe mbaɗata coftel mabɓe ɓalli kala holliti hen weltare makko mawde no fewi kono kadi wa dañi joɗodade Sénégal naɓe finoɓe toon to duha Qatar guila e janggoɓe ha e gollotoɓe ha e omde afroji wonɓe toon kala o hirjiniɓe nde ɓe nanganta Lion de la Teranga nde tawno yakare ene e mabɓe koɓe jogori addoyde ndiɗo kuɓoyri toon to Qatar Yoff apexi walla mbiyen Yoff APC toonne kadi ko drog nanga toon e sal goto coiffeur wonande nokku moreteɗo taw ko debbo goto morowo omo jogui toon wonande omo jogui toon drog mo yeyata ɗo gandi oɗo saaha mo gonɗen drog wattama no comme tanggal ni a yiyat tan bonbon ngaji no mbayni hande o ko noon ɓe batti waɗirde oɗon drog aɓe jeeya ɗum a yiyat tan cikka ko bonbon walla ko tanggal kono sa heesi ɓoodi ha waɗi hunuko gonata koye doyade aɗa naayo aɗa fetto kanko noon anta sego wiyama teeɓa kono kadi wo haali inde goto keptinaɗo taw kadi ganduɗa ko jeeyowo drog mawɗo gowɗo nadde junggo police e kala saaha kanko noon wiyama teeb o rewida ko guila tan Parcelles Assainies ha yetti salon coiffure makko Pikine ko policier goto tuuma ko fati banggue viol wi wi eko noon kadi jayinde wiyete noon ɗum noon kanko on policier biyeteɗo BC ko wona ɗum o wonno woni koto garage bo maraîcher ko toon wonande suka debbo nottotoɗo Penda Ba mo duuɓi 16 gonduɗo ya gorgol mum kamɓe noon ɓe mbaɗata ko restaurant ɓe jeeyata ko ñamde nde hiiri jamma wonande gorgol aɗon nelimo yo yawo kestoyo wonande ɓen ñamnoɓe kala o fotte police o nawimo wonande bureau mumen to police forsimo wonde makko toon wimo wotto yo deƴƴi woto haaltu waɗimo menace kanko no nde watti o haalnimo gorgol makko ɓe noon jeehi to commissariat gam portoyde plainte ma en gartoy oɗon kabaru sen keɓoyi ko ɓuri hen labde keddoɗen koye Sénégal dumbaɓe taw koye dumbugol ngo rewani lawol Aliou Tine espére mo Nations Unies taw ko jeyɗo hoore mum windi ɓattake walla yaltini doggol ɓen dumbaɓe leydi Sénégal taw dumbira ko dawrugol totti ɗum jagorɗo kesso ñawoje woni Ismaïla major faala sengiwi to leydi Sénégal koto Guinée Bissau gouvernement mo leydi Bissau holliti ya taw sumgoji sarɗiyankoji tijjaɗi lewru décembre nder ndeɗo hen hitande koko jogori latade holliti ɗum jagorɗo administration territorial holliti ɗin sumgoji koko jogori dirtinede ha hitande fande ɗum ko teskede wonande leydi ndi ne jogui caɗele to banggue faggudu finance sude to banggue wonande ɗin sumgoji sifti noon kanko Oumar Sissoko Mbal horejo leydi ndi wo firtino sur sarɗeji leydi ndi gila tan lewru mai o firtino ɗum ko caggal teskede wonande ɗum ko caggal teskede wonande fitinaji ne kewno toon to suudu sarɗiyeji ndu leydi Guinée Bissau sen gewi to Guinée Bissau Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie jokkodiral téléphone hakkude jagorɗo Mauritanie affaire étrangère Mohamed Salem Woldemar jogo hakkude muɗum hakkude mum e Katrina Colonna kamɓe ɗiɗo ɓe kaldi ko juuti jagorɗo ɗiɓe jagorɗo mo leydi France kame Mauritanie kala ɓe kaldi nden kay kisal Sahel e caɗele hande o ɗe Sahel jogui e hoore mum ha tenti G5 Sahel e yidde France wallude ha jaam duumiɗo arta toon kono kadi ɓe kolliti jaam Sahel rewata koye Mauritanie
nde tawno Mauritanie ɓuri jogade ndenka e deejere ɗum noon haqqillaji mabɓe ne keedi e wallidde Sahel ha daña jaam taw kadi rewnata ɗum koye leydi Mauritanie ambassadeur mo Espagne taweteɗo to Mauritanie lamorgo leydi mum Nouakchott woni Alvarez Maria Alvarez Doloroso yaltini hanki konngoli mum ɗum ko caggal nde leydi Espagne mawni nanno wonande fen national muɗum kanko no waɗi ɗum koto Nouakchott ñiɓirde makko e tawtorede yo gay hohoɓe dowroɓe ɓe leydi Mauritanie wo arti jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kame Espagne wo hollidi leyɗele ɗiɗɗe aɗen jogui dendaji to banggue faggudu kame ƴellidde hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe tentini ɗum ko jillu hoorejo leydi Mauritanie e nder ndeɗo hen hittande wonande dumuna jawtuɗi waɗi toon jillu mum kono ne kadi ardiɓe entreprise aji kewɗi ɓe Espagne mbaɗino jillu mumen e nder leydi Mauritanie ɗum noon firti ko jokkodiral manggal ne teska ɗon kono kadi teskama Mauritanie naɓe woni wowirde mabɓe ko nokku ɗum mbiyata Las Palmas woni Grand Canari ko toon Mauritanie naɓe ɓuuri teskede kono kadi jeeygu e jokkodiral to banggue commercial hakkude leyɗele ɗe warti e yaññade ɗiɗon fannuji fedde association haɓade ko fate banggue mbuñaari puɗɗima campagne mumen on campagne noon ɓe jooɓoto ko konngol Allah subhanahu wa taala ɗo haalata e defteral teddude dangni jeeygu kono harmini riba kono kadi salani wonande mbuñaari no feewi ko wona ɗum ko ɓe kolliti ɗin konnguɗi Allah ɓe jooɓoto yaade bureau ji e nokkuji kala ngam rentinde yimɓeɓe e findinde yimɓeɓe mbuñaari moƴƴani koɓe mbiyata pot de vin ngam kala kene waɗe koma mbuñaari rewa less nde laato so tawi rewani toon ala kala ko wawi hen laatade ɗum noon ma ya ha jeenayya lewru décembre ɗo tan e lebbi ɗiɗi so haaji jomiraɗo catal taw ko unité spéciale catal darnal ngal inniragal unité spéciale wallidde ɓen lebtaɓe waɗaɓe viol ɓittinaɓe e nokkuji mumen taw ko violence baɗaɗo rewɓe kame sukaɓe no wiiri wonande waali mo kay haydi ngal catal darnama to kay haydi suudu safara ngam safrude gratuit kame ñawdude ɓen ha tenti kadi rewɓe sowiɓe joguiɓe ɗen caɗele kala ɗum noon koye ballal coopération ko fate banggue Espagne ngam wallodirde e laamu leydi Mauritanie police mo Mauritanie fawi junggo mum homme d'affaires gorko jamngalu nottotoɗo Bachir Moulay Al Hassain on noon ko actionnaire nder matele hoore mum kono kadi portimo plainte ko gorko jamngalu Mohamed Wuld Bou Amadou ngam teskede ɗereji kewɗi ko bahliɗo to banggue financiére ngalu oɗon gorkajo mo tawe e juuɗe ɓena dadiɓe gouvernement Mauritanie batu mum jagorɗe hanki fecci société Someleka peccanɗe nayyi ɗen peccanɗe nayyi société Sénélega e wiide jagorɗo pétrole Wuld Mohamed Saleh o holliti wonande société maire o woni société yummowo ɗaɗol ngol ko nene o noon ko Someleka on fecca peccanɗe tati yanta e nene o wona nayyi ɗi gonta société ji nayyi ngam ɓeydude darde e golle e kuɓɓama ha ɓuura wawde newade waɗa cate caltuɗe hen société goto jaltuɗo e Someleka ko tambiɗo kala ko fate banggue transport kuɓɓam so tawi ko société goɗɗo jaltuɗo kadi e Someleka wona ɗimmo onne kadi ko peccowo kuɓɓam e nder nokkuji ɗi kala goɗɗo o kañumne ko toppitiɗo gueɗe e rural nder leydi to ha ɓuura wawde wurde kuɓɓam leydi ndi kono hatta ɗaɗol ngol ko oɗon société biteɗo Someleka to leydi Mauritanie kedora joni campagne haɓade maccugagu kame kalifandi e lebte wadde yimɓe galleji nanguiraɓe maccuɓe tawne ligginaɓe liggeyaji cattuɗi nden jonde ko fate banggue commissaire on taw ganduɗa ko o towɗo no fewi to banggue droit de homme ɓe noon mbaɗi hanki conférence mum ne wondi kadi association société civile Cheikh Ahmed Wuld Ahmed ɗum ɓe mbaɗi ɗum koto palais de conférence toon ɓe juɓɓini ɗum ngam findinde on campagne ɓoyata maɓe gummin ɗum findinde yimɓeɓe nanguirde neɗɗo maccugago walla wiide ɗum ko hunde
hande ɓurde bonde e nder windere nde teni kadi Mauritanie waɗi tabala haɓade ɗeɗon gueɗe hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani holliti kikiɗe hanki o darni catal comité ko fati banggue uniforme gam sukkaɓe yahoɓe école aji ko wayno scolaire kamɓe kala nde ɓe nandata wonande teniji kadi ɓe mbawa janggude walla yimde ɗemgal walla yimde l'hymne national woni yimre gendi leydi ndi e andude couleur araray mbaadi araray drapeau gendi ɗi holko firtata ɗum ko konngudi o halfini jayde Sahara Média ɓe kolliti Mohammed Wuld Abdelaziz gonnoɗo hoorejo leydi ndi waɗi jillu mum taw koye jillu sunde faade toon to Turki gam yurlitoyade ngaluji mum taweteɗi toon ko konngudi mabɓe ɗiɓe jaltini sen giwi to leydi Mauritanie Algérie Abdelmajid Taboun hoorejo leydi Algérie joɗodima e chef d'état ji majeur armée ji taweteɓe e G5 Sahel nden jonde ko hanki toon to Alger gam yurnitade caɗele gonɗe Sahel ha ɓuura wawde newnude gam haɓade ha hande joguitiɓe armée ji taweteɓe toon hadɓe yimɓe hewɓe joɗade sen giwi to leydi Mauritanie Algérie koto leydi Mali ko bis gonnoɗo e transport mum ne jolni yimɓe ha heewi hakkude Bandiagara Kame Gundaga ko on bis hanki yaɓɓi pittola tufangol taw ko pettoje artisanal rewi e dow muɗum ko on bis fetti ko waɗi yimɓe sappo wasɓe hen pittal men wi police local taweteɗo toon ma en garto e oɗon kabaru jagorɗo colonel majeur Ismaïla Wage on woni jagorɗo tambiɗo beldal ɓiɓɓe leydi ndi kala to Tombouctou hanki jaɓɓama toon jaɓɓugal payidirgal no fewi kono waya hani goto mo yaade jagorɗo Mamadou Kone kame madame Sidibé Deddo Ousmane jagorɗo tambiɗo ko fate banggue jangde laana mabɓe ndiwo hanki sanga takkusan nde juri toon jaɓɓiɓe toon ko gouverneur diwano ne wondi kadi e ɓen tambiɓe dawrugol leydi ndi kame finoɓe toon kala jaɓɓugal manggal ɗum noon ɓe teddinira ko mawlidin nabi sallallahu alaihi wasallam ko ɓe mbiyata ismu baɗowo ñalawma hande o ɗum woni koɓe gari nottade e dow teddugal hoorejo leydi ndi woni colonel Assimi Goïta kadi tafde toon catal dogde koyɗe jaam duumiɗo nde artat to Tombouctou wuuro ganduɗa ɓurgo naywude yoga e nokkuji leydi Mali taw ko wuuro ngo ganduɗa histoire rendingo wonande leƴƴi kewɗi no fewi ambassadeur mo leydi Turki ambassade mo leydi Russie jaafoɗon to Bamako holliti hanki e nder jayde leydi Mali wonande jonde wattude 49 jonde sifande Alger wonande pelle joguitiɗe armée ji kanko Igor o holliti jokkodiral hakkude leydi Russie kame leydi Mali ne weltani ɗeɗo henna jonde sifande jaam e nder leydi Mali hakkude pelle joguitiɗe kono kadi o holliti Russie ma ɗoftu Mali ko fate banggue dogde koyɗe jaam ɓiɓɓe leydi ndi kala ha gona neɗɗo goto kono kadi jokkodiral timmuwal hakkude leyɗele ɗe gueɗe cifodiraɗe nandirade holliti Russie ne weltani sifande Alger hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe colonel Assimi Goïta hoorejo leydi ndi neli sete mum timmuɗo on sete noon ardi ɗum ko conseiller spécial makko balle timmuɗe nawande rewɓe kame sukkaɓe ɓen dofolɓe e rewɓe nayeɓe taw ko jomin duuɓi toon to Kucala kene tolno 150 taw ko famille keeɓi guura timmuka tani no wonde ambulance uji ɗiɗi ɗi hinde médical hen goto koye Kucala goɗɗo koto Yorosu ko wona ɗum ko debbo ɓurɗo naywude e nder Kucala heeɓi balle timmuɗe no fewi woni madame Fatoumata Coulibaly jarowo e duuɓi 100 ɓenne kadi kolliti weltare mumen mawde no fewi hewɓe iwɓe e guure mumen galleji mumen gam suuɗoyade nokkuji goɗɗi taw kadi jeeyi sababu ngol lawol wona jihadiste en diddiɓe ko galleji mabɓe nanude ndiyam ɓe jalti payi nokkuji tooɗi ɗum noon koye commune mo Kuri masinayi hoore mum kene tolno 309 galle foyre mum natti huɓɓude jomumen ko noon mbaldata hirande ala ko wona ɗum ko noon on je tambiɗo ballal foti ɗo e mayirɗe nde ɗo yontere nde gonɗen ma damɓe balle guura timmuka haaɓe mbawa yiitade koye mabɓe sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry jagorɗo gonnoɗo hoorejo jagorɗe e laamu Alpha Condé woni Ibrahima Kassori Fofana
hanki ɗaminino ma fof kenal lakkitare ngam yaltude kaso ɗum ko caggal hankinde hojjiyanke makko dari e yeeso suudu ñawore tambiɓe ko fate banggue borjingola jawdi leydi ndi kono kadi ɓen kolliti ko tumra ko ene makko hedditima toon to kaso ko wona ɗum ko noon goɗɗo padɗo ñawore muɗum taw kadi ganduɗa goɗɗo padɗo ñawore taw ko jagorɗo gonnoɗo jagorɗo konu woni Mamadou Dienne gonnoɗo jagorɗo konu Mamadou Dienne laamu Alpha Condé kañumne darato e yeeso nduɗon suudu ñawore ko 20 octobre woni alhamisa paɗɗo hen no ko ɗum ko hande aljuma o hojjiyanke wonande kanko Ibrahima Kasri Fofana ma wat conférence mum ngam hollirde metti mum ɗeɗo gueɗe wasde rewde a lawola to Côte d'Ivoire directeur trésor public rima laamu ngu ha tenti kadi laamu ngu e ɓiɓɓe leydi ndi nde ɓurata rentade no feewi ko fate banggue wahloɓe koppareji wiyoɓe ene mbawi wattude koppareji kewɗe sa addi million mbattanma million ngaji 20 saɓe mbayno leydi hande e nder leydi Côte d'Ivoire Abidjan ha e nder leydi ndi kala wo holliti ɓen jetta ken mbaɗa masiji caka o hollitino cetal haɓade on bone darnanoma 2017 kono haɗo ɗo gonɗen ala ko gasi waɗino noon jaggaɓe hewɓe ko ɗelle mawi hande ɓe ɓuuri hewde ɓe jogui ko groupe aji WhatsApp teni kadi ɓe tawi nder leydi ndi ko wayno moɓe innirta papa roi moɓe innirta papa roi esprit e nder 30 minutes wattanma haalisaji kewɗi o holliti ko ɓuuren hewde ko fo biyeji ɗiɓe jogui koɓe hoɓɓe ɓe giwata koye nder nokkuji ɗi kala ɓe jogui ko wolisaji fo biyeji sa addi haalis gonɗuɗo ɓe mbattanma ɗum fo biyeji kewɗi tawa anda cikka ko masi taw wona ɗum ɓe erima laamu ngu lawol kesol nde wawata faddade goɗo hen phénomène wongo e hebde e nder leydi ndi hewɓe dañi hen boneji oɗo saaha donki andude holno mbaɗata ƴetti ñamale ha kewi hande mbatidi e nder kasoji Burkina Faso ñalawma hande o fuɗɗima assise national e nder leydi ndi kala holko firti ɗum mbete ɗo watta leydi ndi ko militaire walla ko civil anda ka taw so tawi kankoɗo hen capitaine Traoré ƴettuɗo leffol laamu gila 30 lewru septembre mbete kanko jogori joɗade e oɗo hen 16 ɗowde leydi ndi walla ala o joƴƴinta ɗon ko civil ko woni yeeso daɗani guita ɗo ha jamma ma gueɗe ɗe kala ɓuura hen labde ko wona ɗum ko hanki alhamis o seppoji kewɗi mbaɗi ɗon ɗo Wagadugu ha fenma Bobo Dioulasso ɗin seppoji noon jeeyi sababu ko wideɓe aɓe jona capitaine Traoré oɗo saaha baɗɗo kudeta o on yo joɗo e photo yo ɗo wanaɓe leydi ndi to Bénin wonande laamu leydi ndi holliti yoɓima pittali ken tolno e 8 taw ko ɓen wiyeteɓe terroriste en taw ganduɗa koye keerol hakkude Bénin Togo Burkina Faso kamɓe noon ɓe jinno ko wadde jangu mabɓe to ɓe jeehino haɓe joƴƴini pittol pettoje e lawol jamma alarba ne jofi alhamisa ko nden koninkoɓe leydi ndi mbawi felɓodirde mabɓe teno ko ɓeɗo métairie ene tawe keerol hakkude Bénin Togo Burkina Faso ɓe tetti toon armeji kewɗi taw ko ɓen yinnoɓe umminde nden fiyande joguino ɗum ɗona Cameroun banggue funnague leydi ndi to wiyete maayo dani tonne kadi ko galleji gonɗon to ndi kala nanni ndiyam ɗum ko caggal nde toɓoli kewɗi jippi toon ha maayo ngo ƴeri kala ɗo garɗa a tinatani ɗo hen maayo ngo haaɗi walla wona ɗo ko ɓuuri hewde hoɗɓe ɗon ko fulɓe daabeji mabɓe kewde jaade ndiyam ma yiɓe kolliti saseji gaweji ɗiɓe joguitno woni sangeji mabɓe kala oɗo saaha jeehi ha laaɓi remruduɓe joguino yeehi ha laaɓi hande koɓe ɓolɓe woni hen mbasi en pittali mumen galleji kala nanni ndiyam Paul Biya horejo leydi ndi neeli seti timmuɗo ko ɓuuri yawde Mamadou Issa goto e commerce tawiti toon holliri warande gorgol mum e kaw mum nayeɓe jaade ndiyam kono ɗum ko daabeji mabɓe nayyi kewɗi jeehi ha hande ɓe ganda holto natiri hen to joolam jaɓeri to Irak paaɗen Irak suudu sarɗiji mum hanki toɗɗima hoorejo suudu hoorejo leydi ndi woni toɗɗima gardotoɗo leydi ndi ɗum ko caggal nde ɓe jooɗi dumunna juuɗo caɗele dawrugol 13 octobre hanki o kanko noon ko kurde o wiyete ko Abdullaahi Rachid kanko woni président de la république leydi ndi toɗɗama kadi hoorejo jagorɗo leydi ndi on noon ko
Mohamed Soudan won holliti ma taf gouvernement union national taw ɓiɓɓe leydi ndi kala ne mbawa yitade hen koye mumena États-Unis de Amérique ne heeɓi wallude Haïti leydi hande wandi gangsteruji kewɗi no fewi taw ko bandiji mawɗi nan tan jirlo ko potti kala kela aɓe jiiɗi wallude leydi ndi taw koye ɗaɓɓade hoorejo jagorɗo leydi Haïti kono aɓe nden toon neldude toon koninkoɓe leydi mabɓe aɓe piɓi tan wallirde ɓen peeje holno jaltita caɗele wi kolaɗo kuuɓala galle laamorgo ngo Corée du Nord weddima hanki missila keso kono on heptinaka andaka hol inde oɗon missila ɓe beddima koye keeri maaje hakkude Corée du Nord kamɓe Corée du Sud ɓe mbaddi hen laaɗi diwoje ɗe hinde guerre to banggue ngolɗon keerola kono haɗo andaka ko jeeyi oɗon sababu batu l'OTAN hanki to Bruxelles gasi ha laaɓi ken tolno e 15 leydi dañi pellital oɗo saaha gembude gembe tiɗɗo no feewi wonande Ukraine ha daña kaɓirɗe wawde jaɓɓade misilaji bomboje beddeteɗe taw ko giwoje to banggue leydi Russie kono ɗum ko haɗani hen tan wonande gardiɗo Union européenne woni Joseph Borrell holliti maɓe jaltin enveloppe kamɓe leyɗele Europe kene tolno e 5 million koppreje euro ngam sodde armée sodande ɗum wonande Ukraine ha Ukraine ɓuura wawde dartade États-Unis d'Amérique ko fisiyata pellowo goto felli waɗi yimɓe joyo wasɓe pital men toon to Caroline du Nord sanga 17 hanki kono baɗɗo ngal ɗon baɗalo kañum wiyama teɓa musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garanden kekiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranen ñalawma janggo so haaji jomiraɗo ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba